Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayawo Pini TV, jam ñalle mon. On calminaama, on njuuraama. Caggal nde njettuɗen Geno jurmotooɗo, jaafotooɗo, njettuɗen seernaaɓe men e halifaaɓe meɗen, njettuɗen jiknaaɓe men. En njetti kadi haralleeɓe tammbiiɓe golle ɓe, gardagol Ndey Fatou Masina, Massaly e Madame Sall, Ndak Mbaye. En njetti kadi miñi men, cukalel men, hono Amadou Touré. En ngarti e aadi mo ngannduɗen e musidɓe ɓe e kala yontere waɗande ɓe, walla kala balɗe 15 waɗande ɓe yeewtere maɓɓe Njanngen Pulaar. Haa jooni eɗen ngondi e musidɗo men mo ndenduɗen yeewtere nde o, hono Elimane Ngaydo. En tottat mo konngol, ne wayi no kanko jogotoo yeewtere nde. Enen keddoɗen e peut-être e jaabaade so namde, so tawi cagge kawraani, e jaabaade namde makko. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en calminii Elimane Ngaydo. Elimane, jam ñalli. Jam ñalli, Baaba Hammar. En calminii kadi yeeɓiyankooɓe Ayawo Pini TV, gila e caggal leydi haa e nder leydi, kam fof en calminii ɓe, en njuuriima ɓe. No mbiɗa ni, salaade aadi ɓuri firtude aadi, pirtoowo aadi ko gaynaako dawaaɗi. En pirtaani aadi, yeeɓiyankooɓe pirtaani aadi, ɗum noon waɗi en ngarti e yeewtere men Njanngen Pulaar. Ɗum noon waɗi no mbiɗa ni kadi en njetti kadi nannguɓe kaɓirɗe ɗe, haa kadi huunde nde waawa leerde no feewi, en njetti ɓe no feewi. Baaba Madane kadi a yettaama no feewi, no feewi, ngam kadi artude e yeewtere men Njanngen Pulaar. Ñande heen, en puɗɗiima yeewtere men haa naatɗen hol alkule Pulaar holno poti. Alkule Pulaar no poti, ngarɗen heen. Alaa e sago ne waɗde hannde ne kadi en ngartat heen haa jooni, kadi ma en ɓeydo kadi yaaccinaade ɗum haa ɓeydo kadi yimɓe ɓe ɓeydo kadi faamde no feewi. Ko adii ko fof, Baaba Hammat, en ngartat e refto men, alkule Pulaar holno poti, e ngam ngannduɗaa hoore ma, mata men ngar heen. Eyi, Elimane, a jaaraama. Alkule Pulaar ko 32, ko ɗeen woni goowaaɗe ɗe. Kono alkulal e ngal wattaama heen, woni 33, sabu mbiɗen huutoraade heen kelme arab, ko wayno hulɓuuma en, ko wayno quraana en, ko wayno qabri en. Ɗum watti ɗum alkule 33. Kono ko alkule 32 ngoowaa, watta heen noon alkulal e ngal woni 33. Ngal, ko ngal ngannduɗaa ina huutoree to bannge kelme arab, jiggaaɗe, ñaama haa ndola to bannge Pulaar. Kanje alkule ɗe, no ɗe foti pecce majje, no foti ɗe pecce ɗe pecci? Alkule Pulaar ɗe pecci koye pecce ɗiɗi mawɗe. Feccere laaɓɗe e feccere muume. Pecce, mbiɗen ko pecce ɗiɗi mawɗe, feccere alkule laaɓɗe e feccere alkule muume. Ɗum woni pecce ɗiɗi mawɗe ɗe alkule Pulaar pecci. E taw ko muume ɗe no foti kanje ne ɗe pecci? Eyi, so a ƴeewi jooni alkule laaɓɗe ɗe, ina pecci kañum ne pecce ɗiɗi. Woni laaɓɗe daɓɓe e laaɓɗe duurtaaɗe. Laaɓɗe daɓɓe ɗe woni a, i, o, u e o. Laaɓɗe duurtaaɗe ɗe, kala heen alkulal sowee laabi ɗiɗi. Sowee laabi ɗiɗi. Ɗum woni alkule duurtaaɗe. Ɗum ko alkule laaɓɗe ɗe, feccere mumen. Alkule muume ɗe ina pecci e ɗee ɗoo pecce. Muume mehe, muume ñonnde e muume ñonndiɗinaaɗe. Sen ngartii e ko ɓuri famɗude ko, e muume ñonnde ɗe. Muume ñonnde ɗe ene waawi wonde nayi, walla hay so ɓuri ɗoon ne kam, nayi ɗe ɓuri feeñde. Woni alkule ɗe ngannduɗaa so kaalaama, henndu mumen yaltata koye kine. Ko wayno m, n, ñ e ŋ. Ɗe ngoni alkule ñonnde. Ñonnde. Nde wonnoo so ɗe ngowlaama, gowlaali ɗi njaltita koye, henndu yaltita koye kine. Ñonndiɗinaaɗe ko ɗe ngannduɗaa ko muumal mehal e ñonndal rennda ngona ñonndiɗinaangal. Ñonndiɗinaangal. Ko wayno m, nd, ko wayno mb, nd, nj e ng, ɗe woni ñonndiɗinaaɗe. Nde wonnoo ko alkule ñonnde, Ɓeyda heen alkule muume mehe, woni ñondiɗɗinaaɗe. Ñondiɗɗinaaɗe. Ina e majje kadi ko wiyetee alkule luɓaaɗe. Luɓaaɗe, holɗen? Luɓaa ko ñ to latin, luɓaa ko ŋ to anglais en, to anglais en mbinndata, sibu jooni, wonande nanɓe anglais ɓe, so a wii doing, to bannge phonétique anglaise, so a wii doing, ŋ o ko toon itta. Ñ o ko alkule latin, ko toon luɓaa. Ne woodi kadi alkule kettaaɗe. Kettaaɗe. Eeyi. Kettaaɗe ɗe ko wayno ɓ, ɗ e ƴ, ɗum woni alkule kettaaɗe. E taw kettaaɗe tan, ɗum ɗo ɗe. Eeyi, so a yii jooni hetta, ko b, tawa ne waɗi lonngel dow, woni ɓ, ɗ, kañum tawa ne waɗi lonngel dow, woni ɗ, ƴ, ko y, waɗi lonngel kañum e dow. Ɗum woni alkule kettaaɗe. Alkule kettaaɗe kadi ko kettaaɗe hanti woni alkule luɓaaɗe, woni alkule dolaaɗe. Alkule luɓaaɗe woni alkule ɗe ngannduɗaa jiggaaɗe bannge goɗɗo, ngartiraa e pulaar he, watti huutoreede, hankadi waatini ko enen njeyi ni. Sabu jooni so a wii, aɗa anndi ñ, aɗa saɗa winnde ñaaku. Ñaaku. Ñaaku ko n, barngel pesgel dow. Saɗa winnda ñaamde. Walla ñaamde. Walla ñiŋde. Walla ñaantaade. Ɗum fof ko ñ winndata ɗum. Alkulal, ko wona kaalten ko luɓaaɗe ɗe. Luɓaaɗe. Eeyi. Ko ŋ. Saɗa winnda ŋeñeme. Saɗa winnda kaŋŋe. Ŋ o, ko on, toon yaltata. Mbiɗen alkule kettaaɗe ɗe, ko ɓ, ɗ e ƴ. E ƴ. E ɗum woni, donc, no mbiɗen ni, muume ɗe, ko muume mehe, muume ñonde, ñondiɗinaaɗe. Kala noon ko wonaa muumal ñondal, wonaa ñondiɗingal, ko muumal mehal. Eɗen njiya noon nde, njiya alkulal n e alkulal y renndine, wona njiya heen e defte wona ñ. Mata ko ɗum koye alkule men late ɓooyɗe ɗe toon ƴetta walla alaa? Ko wayno njiya n e ñ, e ñ, e n e y renndine wiyee ñ. Hol heewɓe ɗum huutoraade ngal ɗon alkulal? Eyi, aɗa anndi, mbiyeɗa Elimane, to bannge n o battaaɗo e y, ina huutoree comme ñ. Waɗi noon, noon ko ina, ko machine ŋaaji ɗi, tappooji ɗi, tawa alaa alphabet mum, alaa e machine ŋaaji he. Alaa e, ñ o tawa alaa heen. Ñ mo kuutorɗen jooni o. Eyi, ñ mo tawa alaa heen. Jooni noon waɗa n e y, e y. Wiya janngiree ñ, janngiree ñ. Ɗum woni lomto n o, mbaɗa peskel dow o. Kono noon nde machine ŋaaji kesi ɗi ngari, tawi aɗa waawi huutoraade hay portable ɗe, aɗa waawi huutoraade n baɗɗo peskel dow o, hankadi aɗa waawi waasde huutoraade y o. N o e y o. E y o, hanti taw ko n o. Sabu hay jooni, hay deftere wiyetee Sayed 2, tara maɓɓe, eɓe kuutori heen n o e y o. E ñ o. E ñ o. Ɓe mbii ɗee ɗoo geɗe fof ene waawi hawreede e won defte, ko haa weeɓtina yimɓe ɓe e janngugol ngol. Ngannda so a yii n ina wondi e y, ngannda ko ñ. Ñ. So a yii n o ne waɗa pesgel dow, ngannda ko ñ. Eyi, ko ɗum tagi, ɗum, tawi ɗum, min mbiɗa yiya ɗum e won defte, taw y e ñ, n e y renndine wiyee ko ñ, no mbiɗa ni. So wiyaama alkule, a haali alkule no ɗe peccori. A haali muume ɗe, a haali laaɓɗe ɗe. En kaali kadi alkule luɓaaɗe ɗe e alkule kettaaɗe ɗe. So wiyaama alkulal, a ƴettata won jooni muumal e laamngal. Ɗum ɗon so renndi, holko ɗum wonata? Wona yeru hijjande. Holko wonata, holko woni hijjande? Taw wasira baɗɗo ni min namnoto taw ko min, ma honko nganndumi heenete. Eyi. Ne wayi no, ne gasa wonde tawa naamndiiɗo o ɓuri anndude e naamndaaɗo o. Kono en kaaliino, mbiɗen to bannge ɗemɗe ngenndiiji, mbiɗen janngete heen ko geɗe tati. Alkule ɗe holno ɗe mbiyetee, holno ɗe mbinndirtee, muumal e laamngal so ndi holko janngata. Holko janngata. Ndeke, ɗum ngarten koye hijjande. Hijjande. Eɗen nganndi so ma ko ma muumal e laamngal renta, nde wonta hijjande. Alkule mum, so wiyaama alkulal muumal tan, firti ko alkule ngal haalata. Haalnata ɗe noon ko alkule laaɓɗe ɗe. Alkule laaɓɗe ɗe, ɗeen kaalnata muume ɗe. Ina wayno, so a renndinii muumal, a watti heen laamngal, a dañii hijjande. Aɗa waawi dañde ɗum hijjande. So a addii muumal, a waɗi heen laaɓɗe duurtaaɗe, laaɓngal duurtangal, a daña hijjande. Aɗa waawi addude laamngal, ɓeyda heen laamngal gootal e muumal, daña hijjande. Aɗa waawi addude muumal, ɓeyda heen laamngal durtangal e muumal, daña hijjande. Donc, no, ɗee ɗoo geɗe nayi fof ina waawi waɗde hijjande. Muumal laamngal, muumal laamngal laamngal, e muumal laamngal muumal, e muumal laamngal laamngal muumal. Ɗum woni yeru kijjanɗe, yeru hijjanɗe. Kijjanɗe nayi. Wadde kanji ɗiɗi, muumal ngal e laamngal ngal, kañum renndata, daña hijjande. Hijjande kañum jogii tan ko nanndi e hito, kono alaa, alaa maana. Alaa maana. Alaa. Alaa maana. Alaa maana. Kañum kono noon, so ko ɗiɗi ɗe tan, muumal e laamngal e laamngal e muumal, ɗum ne kadi ko hijjande. Hijjande. Eyi. Laamngal e muumal ko hijjande. Eyi. Mbiɗen ko muumal e laamngal. E muumal laamngal laamngal. E muumal laamngal muumal. E muumal laamngal laamngal muumal. Ɗum ɗo wona kijjanɗe. Wadde ɗe kijjanɗe nayi ene mbaawi dañeede. Ene gasa wonde wonaa kanje tan, kono noon ko ɓuri heen heewde, kijjanɗe ɗe ene waawi ɗum en ɗo. Kono noon fof de alaa tawa maana, alaa tawa maana, ma en ngaro e ko waɗi maana, nani yeeso ma taw. Eyi. Jooni, so wiyaama hijjande, a ƴettat hijjande, hijjande, a ƴettata alkulal e alkulal, taw ko muumal e laamngal, daña hijjande. Ɗum a ari heen. So en aɗa wiya helmere. Helmere ko muumi ɗiɗi ndenndata ngona helmere, walla ko laaɓɗe tati ndenndata ngona helmere. Holko woni helmere? Helmere ene wayno ko innde nde ngannduɗaa so innaama tan, a anndat holko firti. Kono ko dental kijjanɗe ɗiɗi walla tati wonata helmere. Ndentina kijjanɗe ɗiɗi walla tati. No gasni tawa aɗa waawi dañde hijjande wootere, wona innde, taw innde anndaande. Kono kam ɓuri heen heewde ko dental kijjanɗe ɗiɗi haa e tati wona helmere. Tawa so a inni ɗum tan, so a wi kayit, aɗa anndi kam kayit ko helmere, wadde ko innde nde ngannduɗaa ko anndaande. Ɗum woni kayit. Wadde ko sa sili kayit o jooni, ko mi sikki ko hitooji ɗi nanta heen. Ka e yit. Kayit walla ɗerewol. Ɗerewol. Sa sili ɗum, daaɗe nanta heen ɗe, ko dental kijjanɗe ɗen ɗon hokki ɗerewol ngol. Ɗerewol ngol. Donc dental kijjanɗe, dental kijjanɗe wonata helmere. Yo waɗ ɗum tan, kala nde njiɗɗa winndude, kala nde njiɗɗa anndude helmere nde, so a wiyaama ya winndu kayit jooni, wadde alay sago, ko ma cilata ɗum koye hakke, koye nanɗe. Koye nanɗe. E hito, e hito ngo nanta ngo. E hito ngo nanɗa ko. Noon cillirta, tagi heen sa jambi wadde helmere winnde haa pari wiye cilline kam. Cilline kam helmere nde. Helmere nde. Mbatte ɗum, par ce que anndi wonɓe ngannda ko woni silde. So wonɓe ngannda ko woni silde. So tawi jooni dammol hirsaama, so wiyaama yo sile, firti ko heen tergal ko yo waɗe bannge muɗum. A faami? Waɗe kette, kette, kette woni silaama. Jooni noon, kette baawɗe yahdude ɗe njaada, sibu ɗe mbaawa yahdude, kala ko baawɗe yahdude tan njaada. Helmere so wiyaama yo sile, firti ko ya waɗ ɗum e daaɗe, e nanɗe ma. So a wiyaama jooni Mamadou, aɗa nana mam, ma, du. Wonɓe ngannduɗaa so tawii no njanngin, foɓɓat ɗum. Ma, ma, du. Ɗum ko hitooji tati. A faami de? Ɗum woni Mamadou. Jooni an aɗi e heen sahaaji, neɗɗo wiye yo sil ɗum e haala, taw ko e maana mum, saɗa winnda. A jooni saɗa mbiya saɗa yiɗi ko mbinndata ko sella, alay sago kijja ɗum haa mbaawa ɗum renndinde. So a faami njiɗmi wiidem ni. Jooni mbiɗa mbiya mam, ma, du. Eyi. A maami. Jooni so woni bayɗo ni mo faamaani tan, sikkata ko ma o ko bannge wonata, du o ko bannge wonata, goo fof wonata ko bannge. Taw noon ka biyaɗi a renndin ɗum. Jooni aan helmere nde, nde waɗaama, nde silaama. Nde siliraama, nde siliraani. Konngol ngol, ngol ɗo, helmere nde, nde renndinaama, nde andi jogii maana, walla nde alaa maana, walla ko Eyi, helmere ko innde, ko innde. Ko innde. Eyi, helmere ne waawi won innde. Sabu sa wi lekki, ko helmere, kono wona anndaa ko lekki. Wona? Sa wi mbeewa, ko helmere. Sa wi nagge, ko helmere. Kono ko fof koko inɗe, inɗe ganndaaɗe. Ne jogii maana. Faami? Kono noon ko dental kijjanɗe dey hokki nagge janngaade nagge, hokki mbeewa janngaade mbeewa, hokki kala helmere nde ngannduɗaa sa ko dental kijjanɗe hokkuma feere haa mbaawɗaa janngude ɗum. Sabu so a ƴeewi jooni neɗɗo mo wonaa pullo. Mo wonaa pullo. So tawi a tiimi e nagge ina winnda, ko caɗeele muɗum janngude nagge. Janngude nagge. Ko ma eto silde, a min mbiyanoomi noon ndeke ko dental kijjanɗe woni helmere. Woni helmere. Kadi mi wiyanooma muumale laamngal na woni, waawi wonde helmere. Wadde nagge o na waawi wonde hijjande. Hijjande. Woni muumal laamngal e muumal. E muumal. Ge o ne waawi wonde muumal. Ne waawi wonde, ne waawi wonde hijjande. Woni muumal e laamngal. E laamngal. Wadde nagge. Jooni joomum renndina ɗum wona helmere nagge. Haa waawa han, nagge, nagge, waawa anndude ndeke nagge ko ni winndirte. Ko ni winndirte. Ɗum woni helmere. Jooni a haali, mbiɗen en kaali alkulal, alkulal muumal e alkulal laamngal, rennda woni hijjande. Kaalɗen a haali hijjande e hijjande, hijjande rentata wona helmere. So wiyaama helmere, jogii ko innde. Aɗa anndi heen sahaaji kadi eɗen njiya helmere nanndunde e hijjande. So en ƴeewi to batte yamiroore, ar. Ar, so a ƴeewi ar tan, kañum ko muumal, ko laamngal e muumal. Ar, ɗum heewi wonde koto batte yamiroore. Saɗa ar, ñaam, ñaam, jooɗo, ngannduɗaa hoore ma, ar, fof ko ɗoon ko, so a rentaaki bayɗo ñaam tan, sikkata ɗum ɗo kadi ko hijjande. Taw nanata ko taw so a naati helmere ko toon woni to paamata. So a wii noon kadi helmere, mbiyen konngol. Helmere, helmere rennda, hol ngannduɗaa hoore ma so renndi, hol ko waaw ma rokkude? Walla konngol, ko ngannduɗaa hoore ma ko juuri tan, ɗum woni konngol, hol ko woni konngol, Baaba Hammat? Bon, so mi ruttiima e seeɗa ko kaalɗaa ɗo jooni ko, to bannge hijjande tan wona helmere. Wona helmere, han? Ko ɗo woni yamiroore. Yamiroore. No mbiɗa ni. Ar. Kadi heewi tan ko raɓɓiɗde. So juuti tan wonata ko kijjanɗe keewɗe. Wona kijjanɗe keewɗe. Heewaani. Donc noon, ngannden kam kala nde woni hijjande, hijjande wootere woni helmere, tawata ko yamiroore. Wa amma konngol. Konngol ko deggondiral kelme jogiiɗo firo e maana. Mbiɗen konngol ko deggondiral kelme jogiiɗo firo e maana. E maana. Bon, ko no, bi maana, tawa jooni ene jogii golloowo, ene jogii gollal, ene jogii timmoode gollal. Elimaan ñaami maaro. Ɗum ko konngol. Nanɗo fof ne anndi Elimaan ñaami maaro. Elimaan woni golloowo, ñaami o woni gollal pirlitaangal ngal, maaro ko woni timmoode gollal ngal. Ɗum woni deggondiral kelme jogiiɗe firo e maana, ɗum woni konngol. Donc ma kelme ɗiɗi walla kelme, wona kelme tati kam. Wona kelme ɗiɗi ne mbaawi wonde konngol? Ne waawi wonde. Kelme ɗiɗi mbaawi wonde konngol? Ne waawi. Kelme tati, hay helmere won waawi wonde konngol, so woni yamiroore ne waawi wonde konngol. Eyi, so woni yamiroore, ene waawi wonde konngol. Ene waɗde helmere, konngol, ne waawi wonde kelme ɗiɗi. Ne waawi wonde kelme ɗiɗi, ne waawi wonde helmere, ne waawi wonde helmere. Ko deggondiral kelme tan. Kelme. Jogiiɗe firo e maana. E maana. Eyi. Sabu jooni won ko aɗa haala, won ko aɗa haala jooni tan, so a wii nagge, nagge tan ɓole. Ko innde, ko helmere tan. Ko helmere. Kono wonaa konngol. Wonaa konngol. Wonaa. Kono so a wii nagge ñaami, aɗa anndi kam nagge woni ko gollata ko. Ko ñaami. Ñaami o woni gollal pirlitaangal ngal. Kono timmoode nde araani. Nagge ñaami, holko nge ñaami? Huɗo. Woni golluɗo gollal, timmoode gollal. Kono aɗa waawi dañde golluɗo e gollal tan wona konngol. Aɗa waawi waɗde dañde kadi helmere wootere tawa ko konngol, mais tawa ko yamiroore. Ngannduɗaa, so a faami ko njiɗmi wiide ko. Ɗoon jakisiimi yam ɗoon seeɗa. Ɗoon jakisiimi e yam ɗoon seeɗa. Jooni noon, a haali konngol, konngol e ngannduɗaa hoore ma ko, holko woni konngol? Konngol waɗde kala nde haalaa tan, keɗiiɗo o ma anndu ko kaalɗaa, ma anndu ko kaalɗaa ko, holko ɗum firata. Kala ko kaalɗaa, Keɗiiɗo o faami ko njiɗɗa haalde ko, ene wona konngol. Ene wona konngol. Ene wona helmere wootere, ene wona kelme ɗiɗi, ene wona kelme tati, ene wona ɓura ɗoon. Ko kala ko neɗɗo no haali haa aan keɗiiɗo o nanɗa, paamɗa, ko konngol. Jooni noon, mbeɗa anndi hanti waktuuji men ngari koye gasde. Jooni, alaa e sago, ma en ngaroy. Ma en ngaroy. A haali holko woni, mi naamndiima ma haali holko konngol. Konnguɗi Pulaar no poti. A faami, ma en ngaroy heen. A faami. Ngannduɗaa hoore ma, ma en ngaroy konnguɗi Pulaar, holno ɗi poti. A faami, heen sahaaji to batte binndol, to ma en ngari, en njiɗa woɗɗude. Aan jooni, njiɗɗa naamnde ɗum koye celluka. Alaa, alaa. Min wonaa doosɗiyanke. Alaa, alaa. Sabu aɗa wi ɗo naamndude naane, e firo hijjewo, e firo maandewo. Ɗum fof, ɗum njiɗɗa naamndude koye bannge celluka. Kono hay so ko ɗum, ɓayri haralleeɓe mbi wonde waktu men ari timmude, aɗa waawi waynaade banndiraaɓe ɓe. Eeyi, ko noon, a jaaraama no feewi, Baaba Hammat, a jaaraama no feewi, kadi woni kadi jaŋde no feewi, banndiraaɓe njaafo ɓe ngacca hakke no feewi. Naamnotooɗo wonaa ganndo, kadi kaaloowo kañum woni ganndo, ko oon kadi ngannduɗaa hoore ma haalanta en ko fayti e batte alkule Pulaar, enen kadi en njanngi heen no feewi. Baaba Hammat, en calminii kadi nannguɓe kaɓirɗe no feewi, kamɓe kadi ɓe njaaraama no feewi. Baaba Hammat, kadi a jaaraama, konngol arti e ma, haa aljuma paaɗo, walla mbiyen haa yeewtere aroonde so Geno o ñaawi. Eeyi, no keewɗen wiide tan, en njetti denndaangal hettiyankooɓe men wonɓe nder leydi e caggal leydi fof. Kono en njetti kadi musidɓe yeeɓooɓe, kadi waɗooɓe heen teskuyaaji mumen. Njiɗɗen ko mbaɗten ɗo ko, en etoto tan. Kamɓe waɗooɓe, winndooɓe les ɓe, eɓe naamndoo walla eɓe oñca ɓe, eɗen njiɗi oñceede e ko mbaɗten ko. C'est normal, surtout. Eeyi, par ce que jaŋde, hay gooto jeyaa jaŋde. Jeyi jaŋde ko paamɗo. Neɗɗo ne jannga huunde tawa faamaani. Ina waawi gasa tawa ko kaalanmi ko. Aan naamtoɗo, aan ɓuri faamde ɗum, ɗum kam mboɗo laaɓa ɗum. Kono hettotooɓe ɓe kadi walla yeeɓooɓe ɓe ɓuri faamde ko kaalanmi ko. Ɗum noon eɗen ñaagooɓe e sahaa fof, yo ɓe oñcu en, ɓe mbatta en kadi e laawol. Kadi sonno ko sago ɓe mbiya en mbaɗi ɗum, mbaɗi ɗum, mbaɗi ɗum. Ina walla en e ko mbaɗten ko. Encore une fois, en njetti haralleeɓe ɓe, hono Amadou Touré, en njetti Madame Sall, première dame, oui, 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 première dame, Ndak Mbaye. Kono en njetti kadi karallo mawɗo haralleeɓe o, hono Ndeye Fatou Massaly. Madame Ba, ko noon. Noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi, ha saabon. On njaaraama.